yettira Allah ko rokki en ko. Wonaa dey eɗen njawani Allah ko rokki en ko. Aha, en njawanaani Allah ko Allah rokki en ko. Eɗen nganndi o rokki en haa heewi. Nde arooɗo adannde o wii nde en potaano ni so en ndenndi, jogiiɓe haaju e ni ɓe potaano ni. Nde araande e 74 no wii ni, en potaano ni. Nde wonnoo joginooɓe haaju e ni ɓe, ɓeen potaano ni. Ɗum waɗi nde ndennduɗen ɗo nde, ndeen en potaani ni. En njawanaani Allah noon. Allah walli, Allah ɓeydi, Allah rokki, Allah moƴƴani, Allah moƴƴini, Allah feewnini en. Allah jaaraama. Kono haa jooni noon, haa jooni noon, njettiren mo ne kadi ɓeydaade jogaade e nii haaju, e ɓeydaade fellitde ni, e ɓeydaade darananaade ni, e ɓeydaade gasde e ni, e ɓeydaade anndude ko ni woni ko jogitii hakkunde men e Allah. Ko ni woni ko feewnata hakkunde men e aduna. Ɓeydoɗen anndude ɗum. Juulɗo so tawii alaa diine, alaa aduna. Juulɗo so alaa diine, alaa aduna. Juulɗo wonaa keefeero. Keefeero woni kala no waawi dañirde aduna, kala no ooñori hatta mo dañde aduna. Mala, malkisaaɗo woni kala no woopiri Allah, kala no ooñiri hatta mo dañde aduna. Wonaa juulɗo malaaɗo o. Juulɗo malaaɗo o kay, so tawii tan o moƴƴinaani diine makko, o dañataa aduna makko, omo fadaa to laahara makko, omo jarribee ga aduna ga, o jarriboree rafi celle, o jarriboree baasal, o jarriboree wiyeede e waɗeede, fiyeede e hersineede. Ɗum ɗo fof ko haa o arta hakkunde makko e Allah, o moƴƴina hakkunde makko e Allah. So en moƴƴinii hakkunde men e Allah, Allah kam moƴƴinanii en hakkunde men e makko e nder ko moƴƴinten hakkunde men e makko. Allah moƴƴinanii en hakkunde men e makko. E nder noon, omo waɗi ɗum e nder ko eɗen ndaroo, eɗen moƴƴina hakkunde men e makko. Caggal ɗum, o moƴƴanii en ne kadi iwde e makko tan faye e meɗen, hay so tawii enen en moƴƴinanaani mo ko iwata e men faye e makko. Tawde noon ko noon, njoɓiren mo moƴƴinde ko iwata e men faye e makko, maanaam njettiren mo ne kadi moƴƴinde ko yamiri en yo en ngollu ko, e moƴƴinde woppude ko yamiri en yo en ngoppu ko, mbele eɗen kawra e makko, eɗen kawridine e moƴƴere makko. Ndi eɗen paami ken haqqillaaji mehi, eɗen nganndi, eɗen paami, luttine kay ken hakkillaaji mehi. Aɗa anndi nde ngiwataa cuuɗi men, ko jalo ma tan ngoppuɗaa. A anndaa so wonaa remde gawri e huurnaade gese e tende waare leɗɗe, ngartiraa galle e bakke, ɗum ngannduɗaa. Kono noon nde Allah suuɗ ma addu ma ɗo, nde Allah suuɗ ma addu ma ɗo, nde wonnoo Allah famɗinaani en, nde elnoo Allah famɗinaani en, nde Allah suuɗ ma addu ma ɗo, ndaar tan, ndaar tan to ngiwɗaa, ndaar tan nde ladde no wayi, ndaar tan no toon wayi woɗɗondirde e oɗo nokku. Kono nde Allah suuɗ ma addu ma ɗo, teddinir ma ittude ma toon, woppi toon giƴe en fof addu ma ga, ɓeydi teddungal, udditi haqqille ma, haa kala ko tuubaak yi'atnoo annda, aan sa hollaama ɗum, nganndaa heen ko ɓuri ko anndata ko, ma ngollaa heen ko ɓuri ko gollata ko. Tawa a rewayaani hay nokku. A anndu ɗum, a anndii ɗum kay ko ballal Allah. A anndii ɗum kay ko ballal Allah. So a ƴeewii hannde no ngooruɗen ɗo ni, e ɗee golle no gollirtee, ɗii otooji no mbayi, e no mbayi weñcondirde e ɗii piyesuuji, e ɗii ɓoggi, ɗii fiiluuji, e ɗee jamɗe, ɗee piyesuuji. Ɗum ɗo jooni mo jibinaaka heen, so wonaa jooni tan addee, anndira ɗum no jibinaaɓe heen ɓe nganndiri ɗum ni, ko ballal Allah. Eɗen poti faamde ɗum ko ballal Allah. Ɗum noon Allah famɗinaani en. Oon ɗoon haqqille noon kuutoroɗen ɗum e anndude ngaal ɗoon teddungal ina angal ɓuri, angal ɓuri nde pirlitten ɗum e goopi Allah. Angal ɓuri nde pirlitte ɗum e goopi Allah ɗi ngannduɗen wonde ɗum ɗo ko goopi Allah. Eɗen ɓuri ɗum, haqqillaaji men na ɓuri ɗum. Yaa anndu, yaa anndu, regginde debbo janano mo hay huunde alaa hakkunde mon dagaaki, debbo karmuɗo ma. Ndegginaa ɗum, wonaa aɗa suuɗi, wonaa aɗa moggi, wonaa aɗa soorni, so wonaa aɗa sorta, aɗa reggindire e ooɗo debbo, aɗa faari mo e hakkunde yimɓe, aɗa faari mo foyer, aɗa faari mo nder wuro, aɗa waɗi mo, aɗa rewni mo, o wonaa debbo ma. Yimɓe fof na ceedi, a hulaani, a hersaani, a dillaani, a daayaani, a ɗeŋƴaaki, hay huunde heɓaani ma. Aɗa jogodi e ooɗo debbo hono ooɗo sifa. Tondirde e ɗum. E dow noon ganndal yimɓe fof ko ɓuri hulɓinaade heen ko. Hay sinno ɗum ko coornagol e, kono ko e dow ganndal yimɓe fof. Nganndaa noon hay so ko bakkaat ɓurɗo famɗude o. Kala nde paarnoriɗaa ɗum, wontii bakkaat ɓurɗo mawnude e bakkatuuji. Bakkaat ɓurɗo famɗude o. Kala tan nde paarnoriɗaa ɗum, wontii bakkaat ɓurɗo mawnude e bakkatuuji fof. Saka noon bakkaat ɓurɗo mawnude e bakkatuuji fof, so a faarnoriima ɗum. Oɗo foti wannude mo noon tan, ko tawa haqqille o no mbiɗen ni, haqqille ganndannooɗo, jiitannooɗo o, fittaandu ndu waɗɗiniima ɗum, doggii heen, ɓoccitimaama mo, o annda, o annda ko gollata, oon tan foti gollude ɗum. Ɗum de kadi noon tan kadi wayi. Ko ɗum noon ciftenten, ko ɗum woni jonnde nde, ko siftinde ɗum e hollude ɗum e haalde ɗum e weeɓnude ɗum e wirtude ɗum, mbele so tawii won ko yannoo heen e ma piɗɗoɗa, jeyaa ko e ma, mbele ɗum saama. Eɗen nganndi ina jeyaa e duwawuuji mawɓe men e jinnaaɓe men e seerenɓe men. Gooto e men ko ooñi, ooñi, ooñi fof, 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 yettaaki ɓernde nde. Ko fittaandu ndu tan e haqqille o, kono ɓernde nde ende anndi ko woni ko moƴƴaani, ina anndi o yiɗaa maayde e ɗum, ina anndi ɗum feewaani, ko ɗum addanta mo accude yimɓe moƴƴuɓe fof, o doga ɓe. Nde wonnoo omo anndi, omo anndi o feewaani. Mo ɗum yetti ɓernde mum o, so woni ɗum anndataa wonde o feewaani, o sikkata o woni koye feewde e feewnude. Kono enen wonaa noon, Allah walli. Ko ɗum waɗi nde neɗɗo fini fiɗɗaade ɗum fof, so fiɗɗiima ɗum tan saamat haa laaɓa. En njarribiima ɗum gayra ma marati, nde wonnoo mi tawi on Segela, miɗa nodda e ɗum. Mi tawi on Monrovia, miɗa nodda e ɗum. Mi tawi on Sierra Leone, miɗa nodda e ɗum. Mi tawi on Congo, miɗa nodda e ɗum. Mi tawi on Zaïre, miɗa nodda e ɗum. Mi tawi on Burundi, miɗa nodda e ɗum. Mi tawi on Conakry, miɗa nodda e ɗum. Kono kala nde njooɗinoomi, ɓurnooɓe ooñaade ɓe, so ɓe njooɗiima, ɓe njaŋtiima ooñaare maɓɓe haa gasi, ɓe mbiya min ngoppi, ko ɓeen ngoni tijjaaniyankooɓe wirɗooɓe hannde e Farayse. Eɗen nganndiri noon. Ɗum noon, tiinnoɗen ko hedde e men ina hedde e ɗum ko yo fiɗɗo haa laaɓa. Nannga laawol Cheikhana Ahmad Tidiane, waɗa ɗum saabunde mum, wupporoo ɗum haa laaɓa, lootoroo ɗum haa laaɓa, yiggoroo ɗum haa laaɓa, fittaandu makko laaɓa, ruuhu makko laaɓa, ɓanndu makko, juuɗe makko laaɓa bakkatuuji, o arta e juulɓe, o moƴƴa, o moƴƴina. Juulɗo so tawii woppii juulde, juulɗo so tawii woppii juulde, ko heddi ko fof ko heɓata mo e ko moƴƴaani, hankadi limetaake. Nde wonnoo ɓanndu, so tawii hoore ittaama heen, ko heddi ko nafataa. Yaa anndu ndee ɗoo juulde, ko kayre waɗi en juulɓe. So tawii en mbelsindiima juulde ndee tan, en mbelsindiima koye men, en mbelsindiima diine men, en mbelsindiima aduna men, en mbelsindiima laahara meɗen. Denndaangal jamirooje Allah ɗee fof fof, Allah neldu ɗum Nelaaɗo Allah tan, sallallahu alayhi wa sallam. So tawii ko asakal, Allah nel Jibril tan yo nawan mo. So tawii ko koorka, Allah neli Jibril yo nawan mo. So tawii ko jihaadi, Allah dey neli Jibril yo nawan mo. Hatta Alqur'aana, Allah neli Jibril yo nawan mo. Hatta jokkere enɗam, Allah neli Jibril yo nawan mo. Wa amma juulde nde, o wii ko mi neldaani. Yaa noddanam mo o ara haa ɗo. Seydina Jibril yehi tawi mo Makkatal Mukarrama, wii mo arno to joome. Ñande heen wonaa wahyu addani mo, ari ko noddude mo yo ar. O yaade e makko Beytil Muqaddas, o tawi o yamiri denndaangal annabaaɓe fof, 124000 fof ina jaɓɓii mo, sabu omo fayi to Joomiraaɗo. O jotondiri e maɓɓe ɗoon, o juulni ɓe juulde teddungal e juulde koohowaagal, o juulni ɓe e yamiroore Allah. O waynii ɗoon, o fayi to Allah, omo wondi e Jibril. O yettaaki asamaawu, so wonaa asamaawu o fof dilliɗi laawol gootol, ina naamnoo holi o, holi garɗo ɗo, holi o. So Jibril wii ko miin Jibril, ɓe mbiya mo holi mo ngonduɗaa, eɓe nganndi Jibril na rewannoo ɗoon ñande fof, ɓe mbiyataa mo noon. Kono ngol ɗo laawol, kala asamaawu mo dari e damal muɗum, so dilli, ɓe mbiya holi aan? Eɓe nganndi waawaa wonde so wonaa Jibril. Kono maɓe naamnoo mo e ɗemngal makko, o wiya ko miin Jibril, ɓe mbii mo holi mo ngonduɗaa? Holi mo ngonduɗaa? Sinno ɓe nganndaano kay won mo ardata ɓe naamnotaa mo hol mo ngonduɗaa. Omo rewa ɗoon ñande fof. O wiya ɓe ko Muhammadu bnu Abdillahi ngondumi. Ɓe mbiya awa bu'itha, mbele o nelaama? O wiya ɓe aha. Ɓe mbiya marhaban bihi. Annabaaɓe tawaaɓe ɗoon ɓe mbiya marhaban bihi. So baaba wiya marhaban e ɓiɗɗo am, e ɓiyo, e ɓiɗɗo moƴƴo. So tawii ko musiɗɗo wiya marhaban e musiɗɗo moƴƴo. Nani heen ko baaba Ibrahima tan wiyata ko marhaba. On tan wiyata marhaba, marhaban e o ɓiɗɗo moƴƴo. E kañum e baaba Adama ko heddi ko fof ko marhaban e o ɗo musiɗɗo moƴƴo. Ñande heen ɗum bismortoo mo. Malaykaaji mawnina, teddina, hormina, haa o yawta asamaaw goɗɗo. Haa ɓe njetti Sidratul Muntaha, Sayyiduna Jibril darti, wii mo, "Min ko ɗo kaanmi. Mi yawtataa ɗo." Woppidi mo e joomiiko, Allah tabaraka wa ta'ala neli fii makko, neli fii makko, ardi e makko haa yettii mo, haa ɗo sifetee e ɗo deƴƴetee. O sifii ko sifetee ko, o wi ko qaaba qawsayni, ko deƴƴetee ko, o deƴƴi ɗum, o wi aw adna, o haaɗi ɗoon, walla ko ɓuri mallaade qaaba qawsayni. O deƴƴi ɗum, hay gooto e maɓɓe haaltaani ngol ɗoon mallagol no wayi. Hay gooto ne kadi seedaaki ɗum, wonaa annabi ɓalliiɗo, wonaa nelaaɗo ɓalliiɗo, wala malakun muqarrabun. Ko ɗoon o wi, "Fa awha ila abdihi ma awha." Ko ɗoon o ƴefti juulɗe ɗe joyi, ndee ɗoo juulde nde njogiɗen, o totti mo, o itti, o totti mo. Ko ɗum 50 juulde, o ustani mo ɗum haa wonti juulde joyi, juulde heen fof ina woni dow muɗum julɗeele jeenayi, fof fof baraaji muɗum watta koye baraaji julde nde wootere e laamndeeru Sayyiduna Muusa, hono no habriri ɗum. Ko nde julde o artiri, o watti en e juuɗe men. Ko nde julde o artiri, o watti en e juuɗe men. Ko nde julde dey, gooto e men daroto wiya, "Mi alaa temps, mi waawaa temps, mi alaa temps no njuulmi. Ɗo liggotoomi ɗo, mi alaa temps, mi waawaa woppude, miɗa juuloya." Ko nde julde dey gooto e men jogoto, jooɗodo heen, ina ndaara, ina yeewta, ina ndaara télévision, haa naange muti, tawi o juulaani takkusaan. Ko nde julde dey gooto e men rondoto e keeci mum, julde nde ne naamnoo mo haqqe mum, No ɓiɗɗo naamnortoo yummum muynude e enndu mum ni ina woyana ɗum, aan ndeƴƴuɗaa heen, aɗa yiiloo kuɓeeje haa naange muta, mbiyaa ko e nder mbeddaaji Pari njaanoomi, mi waawaa juulde. Ko e ndee juulde de woni ko ngonataa e nder suudu maa jooni kam, wonaa aɗa golla, jooni kam wonaa aɗa yiiloo e nder mbeddaaji saka ndañaa haaju, ngantu alaa. Ko nde juulde nde njooɗotaa e nder suudu maa, juulɓe ina noddina to jamaa to les, ina mbiya, "Allahu akbar, Allahu akbar, Allah ko mawɗo, Allah ko mawɗo." Ashhadu an la ilaha illa Allah, seedaama wonde alaa deweteeɗo so wonaa Allah. Ashhadu anna Muhammadan Rasulullah, seedaama wonde Allah neli ko nelaaɗo mum o ndee ɗoo juulde. Hayya ala salah, ngaree haa njuulen. Hayya alal falah, ngaree haa maloɗen. Aɗa heɗii, ina wiyee Allahu Akbar, juulɓe na mbirto ma, na yaha na telloo, aan aɗa jooɗii, aɗa hucciti e télévision, aɗa wiya ɗo njooɗiɗaa ɗo, a alaa temps yahde to juulɓe njuuloyto to, a alaa temps, aan ko e télévision o, maa aɗa jooɗii, aɗa waɗa belote e juuɗe ma, aɗa waɗa carte, aɗa jooɗi e siis ma, aɗa jiimi e taabal ma, aɗa jogii comci tuubaak, aɗa yeesa hoore ma no yeeso tuubaak, aɗa ɓawli kurum, noon a wontataa tuubaak, aɗa wiya wonde aan ka tuubaak, ɗo ko Farayse, ɗo ko tuubaak, ɗo ko baar, aɗa, yimɓe ɓe na mbirto ma na njaha, a limaani hoore ma e juulɓe wirtotooɓe ma na njaha na njuuloya, haa ɓe njuula ɓe kaljita. Ko ndee ɗoo juulde dey, ko ndee ɗoo juulde de, fotnde nii to Allah, haa Allah wii neldataa ɗum. O tottat ko e junngo e junngo o tottirta, ko ndee juulde ɗe mbaɗɗen nii. Mbele joo, mbele enen kam, mbele haqqillaaji men ɗi no naniri nii, mbele ina haani ndee ɗoo juulde nde hoyfinee? Mbele ina haani ndee ɗoo juulde na fijiree? Mbele ina haani ndee ɗoo juulde nde juulde wiyata miin mi alaa tan waɗde ɗum? Ko sabaabu nde mayre tiinde makko nde soppiraa, sallallahu alayhi wa sallam. Ko sabaabu nde mayre ñiire makko nde helaa. Ko sabaabu nde mayre o yaari koyɗe makko haa Badri. Omo lomlomtondira e Marsad ibnu Abi Marsad e Sidna Aliyun. O waɗɗo jippo, oya waɗɗo jippo, oya waɗɗo jippo, haa o yehi 200 kilomètre e fayi. Ko sabaabu nde ɗo juulde tan. Ko sabaabu nde ɗo juulde de sahaabaaɓe nodda nooti, Allah ƴefti silameeji mumen e pucci mumen, mbayni galleeji, ɗamtinaaki artude e galleeji mumen, ndañsi sukaaɓe mumen, ka mbasiyii rewɓe mumen, so mi artaani koye ɗum ɗo e ɗum ɗo mbaɗaani, so mi artaani kay njaha, ɓe heen njaha keddoyoo toon, ɓe heen njaha arta, ko sabaabu nde nde ɗo juulde. Ko sabaabu nde nde juulde onon ɗo ñannden tan, Cheikhuna Cheikh Oumar radiyallahu taala anhu yehi to hadara Allah e hadara Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam, itti ɗoon tutiri nde ɗo juulde, addani baabiraaɓe mon, taaniraaɓe mon, wiiɓe ndi ɗo tutiri ittumi ɗum koye lekki kiya, ko Nelaaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam rokkanoo to baŋŋe Allah, tuti ɗum, noddi sahaabaaɓe, wiiɓe ngaddee ƴiiƴameeje men, ngaddee ƴiiƴameeje mon, njarniren lekki ki, so ki mawni, ko teddungal mon aduna e laakara. Ɓe njaɓani mo ɗum, ko tutiri kiin lekki Cheikh Oumar addi, noddi baabiraaɓe mon, wiiɓe ngaddee ƴiiƴameeje mon, njarniren kii ɗo lekki no sahaabaaɓe, so ki mawni ki wiifni, ko teddungal mon aduna e laakara. Ko kiin lekki de wiifni e dow men, enen ɓiɓɓe kiin lekki eɗen mbiya en ngalaa tan tottude nde ɗo juulde. Ƴeewen so tawii ɗum na haani, ko siftinde on tan joɗɗini mi ɗo, ko haaltande on ɗum tan joɗɗini min ɗo, ko noddude on e faade fewtinde ɗum hankadi noddude en ɗo, yo Allah noon won ballo. Bien, anta sa yimɓe mbirtoo. Sa, sa. Alhamdulillahi rabbil alamin. No mbiɗen ni, joomum jooɗo tawa yimɓe mbirtoo mo njaha njuuloyo ngarta tawa acci tawta mo toon. Omo anndi ɗum ne kay, omo tini ɗum. Ndewal haalu noon Nelaaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam, o habri en e hadis makko, o wii nde ɗo juulde, kala e mon goppuɗo ɗum ko keefeero, wonti keefeero, hay so tawi gila nde o jibinaa, Haa ñande heen omo juula, o meeɗaa woppude waktu. Ñalawma o gooto o salti juulde, ko keefeero ñande heen. So mo joginoo dewgal boni, firtiima, so wonaa o tuub o rutti. So maayi ɗoon e oon sifa, o lootetaake, o hasnetaake, o juuletaake, o duwantaake. O ubbete tan woto o tampin yimɓe. Ɗum woni ko waɗɗi e oon ɗoon juulɗo ñande heen, tawde woppi juulde. Omo seedtini ɗum hadiisu Sayyidina Jaabir ibn Abdillahi radiyallahu ta'ala anhu yaqul, qala Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, inna bayna ar-rajuli wash-shirki wal-kufri tarka as-salati. Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam wi hakkunde neɗɗo e keeferaagal e wonde musriku ko woppude juulde. Sa woppi tan gasi a woni keefeero. So tawi noon ko noon, ndee ɗoo juulde, so tawi aan ka ɓii juulɗo, aɗa juula hannde, aɗa woppa janngo, walla tawa ñalawma o ko subaka njuulata heen, subaka tan sa dañi, walla a tawi yimɓe na njuula tan njuula, sa yiyaani yimɓe na njuula a yejjiti, hakkille ma ni waɗata heen. Tawi ka ɓii juulɗo ka kellifaaɗo, sabu tan a ari Farayse, eɗen ɓuri ɗum. Sabu tan a ari Farayse, eɗen ɓuri ɗum. Peewtinen ndee ɗoo juulde ko kayre waɗi en juulɓe. So tawii en ngoppii juulde nde, en nattat wonde juulɓe. Ɓanndu koy, so a ittii heen hoore, ko heddi ko nafataa. Ndee ɗoo juulde kayre woni hoore dewe Allah ɗee fof. So a nanii juulɗo yo jaɓ yamiroore Allah, woppa kaɗe Allah, wota waɗ ko boni, ko juulɗo o wiyaa. O amma mo suwaa wonde juulɗo o kay wiyetee ko yo won juulɗo taw, haaletaake haala bakkatuuji. Mo juulataa koy haalantaake haala woppu sanngara. Mo juulataa koy haalantaake haala woppu cerse. Mo juulataa koy haalantaake haala woppu lotori. Mo juulataa haalantaake haala woppu rewɓe jananɓe. Alaa, ko wiyetee ko yo ar o wonna juulɗo. O noddetee ko e Lislaam. Nde wal haalu sukaaɓe men heewɓe ina mbaɗa noon, ina mbelsinii juulde nde tawa limaani wonde won ko mbaɗi ni. Limaani wonde won ko mbaɗi ni. Ɗum addani ɓe waawde waɗde geɗe keewɗe. Tiinnoɗen moƴƴinen nde ɗo juulde. So tawii a juulii ɗum to suudu ma, aɗa hoddi e jama no oo ɗo foyer ni, foyer gonɗo e leydi he fof hannde, Allah waɗii heen jama. So wonɗo ɗo woodaani ne, no famɗi no feewi. Tawa to joomum en ɓe toppitaaki. Kono ɗum ñaagaama to Allah, Allah rokki, ñaagaama to tuubakooɓe, tuubakooɓe ndokki, heddii tan ko tinnaare yimɓe ma loore maɓɓe. So tawii aɗa hoɗdi e jama, aɗa hoɗi e foyer ka kodduɗo e jama. Nelaaɗo Allah noon wi sallallahu alayhi wa sallam, so neɗɗo hoɗdi e jama, juulde mum nde jaɓetaake hay nokku so wonaa e nder jama he. Juulde nde jaɓetaake so wonaa e nder jama. So wonaa taw ko ngantu, ngantu. Ngantu o ne wonaa ngantu gantaaɗo. Ngantu heen so tawii o tawaaka ɗum ko ngantu. So artii ɗo heɓi fof yo juul no moƴƴi, so yehii jama ɓuri moƴƴude. So tawii omo tawaa kono o donkuɗo, so rafi cellal, so manngu, o ronku yahde, o ronku daraade o yaha, ɗum ko ngantu. Ɗum ɗo heɓi fof yo juul, juulde makko selli. So tawii omo tawaa o ronkaani, yo taw tawat ko ɗaaniiɗo, ɗaaniiɗo ko jaafaaɗo, ko ɓamtaaɗo e mum kuɗol, kono wonaa ɗaankiniiɗo noon. Ɗaankiniiɗo ko jooɗiiɗo haa waktu yoni, leloo ɗaanoo, ma nani noddinaandu, foodi mbajju mum lelto, ma arti liggey, ina ƴeewi montor mum, ina anndi heddi e fajiri tan ko minitaaji 30, leloo ɗaanoo. Wiya ko tampuɗo. O ko ɗaankiniiɗo. O ko goppuɗo waktu. O ɗo tawaaka heen. Ko mo ɗoyngol feri haa waktu yoni, yimɓe njuuli ngoppi mo, ko o ɗo woni so ummiima, Ɗo heɓi fof yo juul koye ngantu, maa omo tawa o ronkaani, o ɗaanaaki, kono ko jejjitɗo. Jejjitɗo, Allah ina jaɓi ngantu muɗum. Aɗa hebli kono a yejjiti haa yimɓe njuuli, ɗo keɓɗa fof njuula. Walla ko ƴenngitina e ɗum, ko qiisa e ɗum, ko wayno neɗɗo deentuɗo mo sellaani, ina hula so yalti, wata oon hatujino walla ɗeɗɗo e kaakte mum, walla e ndiyam, walla e yiɗde ndiyam, haa lajal tawa ɗum heen, wiya yo reen mo ɗoon, yo reentu mo ɗoon. Maa jogiiɗo marchandise keewɗo, o waawaa taggude ɗum laawol gootol, te so woppi ɗum o yehii tilfo, o wiyee yo juul ɗo. Maa ko nanndi heen. Kono wonaa jooɗiiɗo ne yeeɓa télévision kay, maa na waɗa bolot, maa ina yeewta wiya won arɓe salminde mi, dañ hoɓɓe, won yimɓe ngari salminde mi. Onon fof kon juulɓe, on njahataa jamaa njuulon. Ɗum ko yeebaade waktu o, ko juulde ɗum tawa Allah jaɓaani ɗum. Ko heewi nani juula ñalawma darnga tawata hay juulde wootere e nder ɗereeji maɓɓe, wal iyaazu billahi. Holko waɗi noon? O waɗiraani no Allah wiino yo waɗir. Mo waɗiri dewal, mo waɗiri dewal Allah no wiino, no neɗɗo so, mo waɗiri dewe Allah ɗe, no yiɗi waɗirde ɗum no ɓernde makko e haqqille makko wii yo waɗir ni, o woppi no Allah yamiri yo waɗire ni, oon kanko yoɓata hoore makko. Sabu o waɗaani no Allah yamirnoo ni. Ɗum waɗi telloɗen juulde ne juulɓe. Waktuuji ma joyi so tawii ma e nder foyer he, juul. Ar juuldu e juulɓe, ya anndu so a juuli suudu ma, a alaa juulde, tawde a alaa ngantu. Noon dey Nelaaɗo Allah wi sallallahu alayhi wa sallam, sa yii tampere nde waɗi yehi haa ɗo, ko juulde nde welsinda ko kayre woppa. Juulooɓe ɓe, Allah ina danndi ɓe e geɗe keewɗe. Juulooɓe ɓe, Allah na danndi ɓe e geɗe keewɗe. Geɗe paahosinde bonɗe ŋari ɗe fof yanata koye goppo belsintooɗo juulde. Wona tellotooɗo jamaana juula. Tiinnoɗen mbaɗiren juulde nde no Allah yamiriri yo waɗire ni. So noddinaama, ngoppen ko mbaɗeten, njehen jamaa. So tawii a fayay lelaaɗe, a hoolaaki hoore ma, ƴeew pinoowo ina yaha jamaa, mbiyaa mo, "So a finii de, findinam." Ko hoore ma mbaɗanta, alaa mo mbaɗanɗa hay gooto. Siftor balɗe tati qabri garwaniije. Siftor ñande nde ngonɗaa e hakkunde nguurndam e maayde. Maayde ƴeftii koyɗe ma, ƴeftii juuɗe ma, ƴeftii reedu ma, ari haa e becce ma, heddii aɗa huccitee e koreeji ma, aɗani yaha, aɗa yaha, aɗa fayta annda, a anndana. Aɗa fayta annda, a anndana. Luttine kadi alaa e maɓɓe baawɗo hay huunde. Ɓe fof ɓe njiimata e ma tan, alaa baawɗo hay huunde. Eɓe noddu ma, aɗa wiya huu, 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 haa natta wiide huu. Haa so tawii ɓe ndilliniima ndilla, haa natta waawde dillude, koota e joome, ɓe ndoondo ma, ɓe ngasa ngaska, kamɓe fof ɓe tiinno, ɓe mban ma heen, ɓe ngubbu ma, ɓe njalta, ɓe njaha laabi maɓɓe. Aɗa heɗii koyɗe maɓɓe na ndutto, aɗa heɗii nofru ma wondu les ndu, no maleykaaji ceekirta leydi ina faya e ma. Tesko ɗum, mbaasaa jaɓde fuunti, ko yimɓe puuntan ma, anndu aan yimɓe mbaɗ ma tan ko cinéma. Yimɓe mbaɗ ma tan ko cinéma, hankadi sellu, iw e ɗin puunti, hankadi iwe puuyndam. Yimɓe tan taaro ma tan, ina piya balaɓe ma tan, ina mbiya ma, "Ha, ngaari mawndi, ngaari caliiɗi." Aɗa sikka ɗum ko mantoore, aɗa ɓeydoo jattinaade, aɗa ɓeydoo tiiɗde, aɗa ɓeydoo suusde reedu, aɗa ɓeydoo suusde ko feewaani, sabu tan wiyeede ma ka ngaari mawndi. Sa ngaari mawndi nde, holmo kawondirta? Ko Allah ne. Sa ngaari mawndi, aan, ngaari mawndi. Ngaari mawndi, ngaariyaagal ma ngal mo kollata ɗum Allah. Iw e ko ɓe puuntu ma, ɓe ngoni koye.